Hey, ko an he, kamɓe ɓe fof, a gani ɓuri fof, ko yimɓe ɓe fof, mellano fof, a yekkitoro fof, jamsiɗa fof, tedi on fof, wote ɗen fof, ɓe ukkidiri fof, ɓe jiibitiri fof, ɓe jottitoro fof. Hey, ko an he, kamɓe ɓe fof, a gani ɓuri fof, ko yimɓe ɓe fof, mellano fof, a yekkitoro fof, jamsiɗa fof, tedi on fof, wote ɗen fof, ɓe ukkidiri fof, ɓe jiibitiri fof, ɓe jottitoro fof. Voilà, assalamu aleykum, assalamu aleykum, chers téléspectateurs ɓe Jama TV. Ko ɗo men arta men hiwro mo be inde mum e yettore mum. Men labina kadi no jooɗorɗon kam mon e ndaarugol émission mo Waltata min on tous les mercredis. Haray ɗen ɗo e Jama TV ka 100% émission mon Waltata. Waltata noon, sa yi no composiri noon tun, a taway himo notori inde makko nden. Parce que kala piwum waɗu kunto ko ɗo ko woni, ko ɗo ko ñaawete, ko ɗo kadi fof yaltata, ko ɗum waɗi si men inni on Waltata. Si tawi tun a defoyi nokku goo, menen kadi men defay tun, men ɓanna ndi Waltata. Donc haray chers téléspectateurs ɓe Jama TV, ko ɗo men arta. Men hiwro mo be inde mum e yettore mum. Men inna on hannde kadi hiɗen e mercredi, mercredi le 25 octobre. Haray onon fof hiɗo landa si tawi tanawo ala comme menen, tanawo ala ga. Haray men inna on onon fof kala jooɗiɗo ka ɓaawo écran mum, ma ɗum jogii téléphone ji mum ɗin no ndaarude Jama TV, surtout émission ma Waltata on. Haray meɗen innuma bienvenue ka émission ma. Donc ɗo kadi men arta men torano wano waaliɓe ka hôpital ji, yo Allah yaltinɓe ko ɓe waali toon, parce que ɗen anndi aduna ko ni, ko nawnaare e cellal yaadi. Ko ɗo kadi men arta men inna wano mokobaaɓe men jooɗiiɓe ka boutique ji, ma ɗum yeeyoɓe fruit ji partout ka Guinée jo waawi wontirde, kan kadi himo hiwra, salmina innde makko e yettore makko inne. Men inna mo kadi yo naatu ka émission makko Waltata, parce que émission on ko émission guinéen on fof, ko émission culturelle, ko émission mo anndintinɗa ko découvert, haray si tawi kadi hiɗa faala tawtude ka émission si ɓuri ɗo seeɗa, si tawi ɓay ɗen anndi hannde ɗen mari invité jo njano comme surprise, donc si ɓuri ɗo seeɗa en waaway mo kan kadi présentude jama on, ma ɗum acciten mo kanko e hoore makko o présento e hakkunde jama on, parce que ɗen anndi hannde ko ni émission wonde ɗe waawi waɗde émission enen tun, wonde kadi ɗe waawi waɗdude émission e woɓɓe goo, e woɓɓe goo, surtout wono acteur culturel ɓe wonɓe ɗo e Sénégal, ɓe wonɓe puusude culture guinéen on. Parce que si tawi tun ɗa puusude culture guinéen on, haray an on déjà ka acteur jo culturel. Donc ko ɗo kadi men innata kala waaliɗo ɓaawo 100 mètres ma ɗum ka prison, kala prison mo waawɗa waalaade, men toranoma yo Allah yaltine ko waaliɗa ɗon, parce que ɗen anndi enen fof aduna on ko ni yaari, tooñooɓe e tooñaaɓe e tooñeteeɓe fof, haray fof no waali ka, voilà, prison ji toon, men toranooɓe tun yo Allah yaltinɓe ko ɓe waali toon, ɓe waawa hootude ka maɓɓe e jam, parce que hiɗen anndi aduna on ko ni. Donc si ɓuri ɗo seeɗa kadi, à chaque fois ko mi neeɓata o wolande kon tun, à chaque fois mi faalete waɗde émission min e mon, senden émission, posindiren question ji ma ɗum yaltinen enen fof ko woni fewndaade wono Pikine, Thiaroye, Colobane, ɗin piiji ɗon fof. Ko ɗo kadi mi arta mi salmina wano yette Dialloɓe, yette Bariɓe, yette Soɓe, e yette Liɓe, Alpha Ly, haray an kadi a salmina fota fota wona seeɗa, ɗo reeni. Si a yii hoore nden hannde, min ni on koko fembata lan woni lan gain toogal rek ko corniche mi waɗanta ma. Donc APS bi la ma génneel Etifor. Merci beaucoup Bollal ji, Bandi Tëndës, jërëjëf, ni nga seddalee sama xol, yàlla na ma Yàlla àtte yow. Man xamoon naa ni nii rek nga may def. Donc ko ni yarata ka émission mon. Si tawi kadi ɗa faala tawtude ka émission, si ɓuri ɗo seeɗa lan anndi on say mi signaloyay fii yo téléphone on uddite. Ɗo yo téléphone on non uddite, a ƴettay tun téléphone ma on, composa numéro noddirɗo ka télé ɗo on, mara mo hara si men udditoyi téléphone on tun, a naatay en direct, waawa yewtudude si ko Bili ma ɗum si ko invité jo men on. Donc a waɗay tun 78 d'abord. A waɗay 78, waɗa 116, waɗa 82, waɗa 38, jogoɗa ka téléphone ma, ñoƴƴa ok, habboɗa seeɗa. Si ɓuri ɗo seeɗa, men uddita téléphone ji ɗin. Donc ɗo men arta kadi men salmina, men okkira des dédicaces ji seeɗa, wano Tima, Tima, ma petite star, gis naa vidéo bi, jërëjëf. Man xamoon naa ni nii rek nga may def. Man maa la bëggal sama bopp. Merci beaucoup, Tima. Haray an kadi ɗa salmina fota fota wona seeɗa. On ɗon noon ɗo nganndi. Kan kadi ko invité jo njano ko anniversaire DJ Billy. Merci beaucoup aussi, Maître Paté. Haray an kadi noon kono wowliranɗa lan noon ko noon mi nanirta. Donc an kadi lan habbi vidéo an o. Donc merci beaucoup aussi, Marliatou Bobo, Marliatou Diallo. Haray ko jiwul laba kun toso kun kankun kadi hikun hiwra fota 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 wona seeɗa. Merci beaucoup mon petit frère, mon petit DJ, la wayinde sa. DJ o ngu ngandintina ne ɓaali ko kun fuɗɗi animude mo wiye DJ Adra. Donc yahay présenté invité jo men o maɗum acce mo kanko présente o taw e chers téléspectateurs ɓe Jama TV ɓen. Donc hande invité jo men on déjà mi wolata e fuy ko minu tun grand invité jo men on no wiye on no. Saviola Senta. Donc on nani wo ko Saviola Senta. Donc Saviola Senta men accidama e chers téléspectateurs ɓe ɓe wawa ɓe hiwrade, wawa ɓe andinde kadi ko a woni hombo, ko mo a Senta ou bien ko honno Saviola ko honto e honto e honto e honto rewri taw si wawi darade ka plateau ɗo. Saviola. Ouais, salamu aleykum, téléspectateur Jama TV. Mi yuri ko on fof mon, mi landi ko on so tawi tana ala ko wontirɗon ton quoi. Donc haray ko min Saviola Senta, comme no andirɗon noon, comme no nanirton noon kadi quoi. Donc haray min ko mi Senta Télémélé. Haray mi acca ma ɗon ton. Voilà, on nani Saviola wo ko mo Senta Télémélé. Donc ɗum ɗon, haray ɓe Télémélé ɓen fof déjà taw ko teddungal e maɓɓe. Haray on nani paykun kun ko paykun Télémélé. Donc haray ko noon wawata yarude. Mi innay tun, yo fof waw natude émission, wawen sendude plateau on, parce que hiɗen andi carrément, ɗo ko ɓuri fotude e plateau hande ko si en sendi haalaji ɗin, si en wawi posindirde question ji ɗin. Lan andi noon Saviola, déjà yimɓe buyno andi Saviola Senta, yimɓe buyno andi kadi Saviola Fans Club Sulbens, yimɓe buy kadi no andi Saviola comme l'ancien manager de King Joe. Donc en parlant de King Joe, lan andi en aray joni naten e domaine ji e débat ji ɗin, parce que hande lan mari question ji ɗi bus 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 ɗi annitinɗa, haray jama on anda. Donc ko andingol jama on ko ɓe anda kon, famina jama on ko ɓe fama kon. Donc Saviola Senta, donc min nani ko mo Télémélé. Donc meɗen andi kadi ko a wonno ancien manager, honno King Joe. Donc en parlant de King Joe hande, golle ɗe waɗɗon ɗen, carrière mo King Joe woni wadde on. E déjà, min mi renseigni ke piiji seeɗaji ɓaawo ton, avant ɗen darade ko plateau ɗo. Mi yi wono artiste jo men on King Joe e plateau ji go, mo annonce ude piiji buy. En plus kadi, mi yehi ha nder ton, mi andi hande kadi on welda. Ayi, hande kadi o welda déjà. Mi wata inde o welda en tant que yewtereji ɗin hakkunde mo, mi anda fi ɗin ɗon, mais matière de management non, ɗum ɗon on sendino. Mais ko woni problème Saviola Senta kañum e King Joe? Hono woni sa problème o? Bon, haray mi hiwrito on kadi toujours. Bon, mi rectifie ma taw parce que King Joe, je suis le manager de Fresh Boy. Na King Joe tun quoi. Ok. Parce que au début ko ɓe ɗiɗo wonno mannade quoi, ka nder groupe ton. E Télé Dakar ɗo fof no andi Fresh Boy. Ko ɓe fuɗɗi. Donc si yehi ha woniri ni, donc woɓɓe no inde ko manager King Joe, ko manager ɗo ɗo, donc na King Joe tun. Ko groupe on quoi. Mais ko Fresh Boy. Mais je crois que ka nder Fresh Boy ko ton King Joe wonno. Ka nder Fresh Boy ko ton King Joe woni. Ok, donc joni en parlant de Fresh Boy, ha joni no existe ou pas? Bon, disons Fresh Boy existani ni parce que ɓe waɗi séparé. Joni noon ko woni problème ji Fresh Boy ɗi? Déjà taw, par exemple, e nder Fresh Boy, la wawi min, e ko mi nani kon, andi ɓay menen gonga ɓe, min fenata, kono ko min nani o kadi waltata. Ay, donc sikkumi e nder Fresh Boy, ko King Joe atti yaltude ton. Bon, problème on no heewi nder ton quoi. E sa faami. Parce que sa ndaari ɗo taw, min mi yaw, mi tawi ɓe. Ah, ok, an a yaw tawɗa Fresh Boy. Voilà. Parce que Fresh Boy no Mais an ko yahaynoɗa toon ɓe nodde ou bien ko an mari plaisir ma yahan? Bon, au début, ko min ƴettuno plaisir an yeeyi. E sa faami. Min yewti, On temps hari na fii affaire management ma goɗɗum ngo, ko juste soutenance rek. Ɓer ko mi waawi kon, expérience ko mi mari kon. Et avec peu de relation que j'ai et sa famille. Ko ɗum ɗon mi yaruno quoi, au fait. Parce que kadi mi yiino ɓe tawi kamɓe ɗiɗo ka ɓe woni kamɓe ɗiɗo on, tawi ɓe marno avenir quoi. Miɗo rentuno avenir nder ton quoi, au fait. Kamɓe ɗiɗo no. Ko ɗum waɗi haa si mi ɓadino. Mais jooni si min yehi haa min nani, par exemple, wano artiste ɓe wonnooɓe ton ɓen inni carrément Saviola alanano ɓe importance. Donc haray ko an bonni hakkunde maɓɓe ou bien an andi déjà taw si a ari, min nokku gooto mi tiiray e ko wowluɗaa kon. Si a ari nokku goo a noddaaka, ari a naati. Hannde kadi si ɗon tasi ɓe inni non, non, ko o ɗo waddi. Non, ko accu mi aranama ɗon quoi. Première fois, mi innima au début, ko mi ari kon, c'était pas l'affaire de management et sa famille. Donc, ko goɗɗo kadi innata ton ko min bonni hakkunde maɓɓe. Non, non, non. Kala o ɗum ɗon o tooñii la. Mais hino sa mi expliquante programme on no yaari non. Parce que sa nani o ɗuma ɗo fof ko entre maɓɓe kamɓe ɗiɗo artiste on taw et sa famille. So tawi kamɓe ɗiɗo ɓe feppaali, alaa ɓaawo ton ko honno ɗumannorto, honno feppirta et sa famille. Donc entre artiste ɓe ɓen ɗiɗo? Artiste ɓe ɓen ɗiɗo taw. Kamɓe ɗiɗo ɓe feppaali. Donc menen wonɓe iwtirde ɓaawo ɓen. Ko min ngeri o, donc ça peut pas aller quoi. Mais en disant que ka manager, est-ce que an ka iwtiroowo ɓaawo haray? Non, écoute, c'est que hay ko mi woni manager et sa famille, ko mi woni manager o, ko ɓeeɗa yaltata. Ouais, c'est moi, je pousse. Mais andi, à chaque fois, min mi yiya e manager ɓe ɓen, si tawi a itti artiste jon, hannde kadi ko manager jon. Parce que, par exemple, mi jonnete exemple gooto. Si a inni jooni hannde, ɗa ittande ɓe cachet fii concert. A faami? Hannde kadi ko manager jo yewtidete. A faami? Hannde kadi si ɓe taƴanaama ɗo billetji fii yo ɓe yahu Europe, ɓe waɗoya ton concert. Hannde kadi manager jo on jokkay. Ko adjoint ɓe iway ɓe ɓaawo ton ɓen, ko ɓe ɗon luttata ga. Mais quant à an manager jon, forcément, haray ko an woni bras droit maɓɓe on exact ko an. A faami? Jooni non an ko fii honɗum an a waawaali ɓe waɗde tenir haa ɓe ronka? Parce que min wano Écoute, écoute, watano wonde tenir, parce que woni haa jusqu'au bout quoi. Ari haa gonga ɓe haa ka daande quoi, au fait. Et sa famille. Donc au début, parce que mi haalante taw. Fresh Boy. Deuxième fois artugo mannagol la collaboration amen et sa famille. Donc, tu te rappelles, moi, mi lawn e groupe Fans Club, Fans Club Sulbens, ouais. Et sa famille. Fresh Boy no feere et sa famille. Mais fof ko Grand Yoff kadi mi woni. Ouais. Et sa famille. Et une fois que mi jooɗodi e staff Fans Club Sulbens on, mi haala, mi propose ɓe, mi ni pourquoi pas, nous sommes là avec les petits là, donc pourquoi, ɓer ko wonɗen ɗo kon, en wata mannaade bolondirde e ɓee ɗo wallitoɗen ɓe e affaire musique on. Maanaam dal mi propose comme genre production. Ouais. Et sa famille. Non, mais si mi faami, on temps non ko onon ɓurno marde innde Fresh Boy. Donc, si tawi, par exemple, mi faami, Fresh Boy, si no faala innde, ko bee tun ɓe ara ɓe koolo e Fans Club Sulbens. Non, c'était pas le cas. C'était pas le cas. Nous, en tant que Fans Club Sulbens, c'était juste les pousser et waɗugol, si min faamondirino e nder mo e Fans Club Sulbens, min produisa affaire on quoi, et sa famille. Donc, au début, c'était ça. Du coup, bon, andi tun affaire jama. Mais quand même, Saviola, min ko nokku gooto woni ɗuma on. Woni mi wata faamude. Parce que min lan andi, si a woni e Fans Club, par exemple, on woni Fans Club Sulbens. Yeah. Parce que si mi waawi faamude moƴƴa, avant Fresh Boy no heɓa lien kañum e Fans Club Sulbens, peut-être hara ko a waɗi. A faami? Jooni non, avant hay ɓe heɓude lien, min ko ɗon mi faala, ya fusanan ɗon. Parce que, par exemple, mi jonnete exemple, hannde Fresh Boy ara jooni Fans Club Sulbens. Hara, premièrement, ɗa waawi heɓude, an ɗa waawi ƴettude artiste jo, pour mieux que, no woodi yimɓe buy waɗayɓe ɗum, ƴettude artiste jo, pour mieux que an ya heɓu innde. Ɗum ɗon no waawi wonde. No woodi kadi artiste ɓe ƴettooɓe groupe uniquement, parce que groupe on, par exemple, ils sont connus. Hannde, par exemple, sa inni jooni Fresh Boy, avant, a waatano anndude. Mais sa inni no Fans Club Sulbens, ɗa waawi anndude. Mais jooni non, ko ɗon min pour an, min pour an, hino ɗon ka on. Ko soit en añay woni innen, hannde ɓee ɗo yehi haa nanti innde, ko bee tun cippoɗen iwtiren ɓaawo maɓɓe. Soit non, non, ɓe nantaali innde. Hi? Mais non piiji ɗin anndi kon to ɗi mettata goɗɗo, ko si tawi on tigi nanti innde, acciima. A faami? Ma ɗum an a nantuno innde, puusuɗa on tigi, haa on tigi acci, a nanti innde, o accu ma kadi. Ko ɗin ɗon ɗiɗi. Parce que min, si mi ndaari e nder carrière ji min, min lan anndi seeɗa, a faami? E nder carrière mon on, hari hiɗo woni au top. A faami? Min, déjà, min, par exemple, pour yo mi anndu Fresh Boy, min kala wayde koye ma iwri. Jooni noon, ko ɗum ɗon, ko bee enen e hoore men, si ɗen wolde, ko bee suuse wolude ɗum ɗon. Bon, au fait, anndi ɗon, on côté ɗon. Du coup, ɗo, haray, e ko inneteeɓe wonɓe jooni, yaltuɓe jooni e ɗum on, e game on, woni annda fans club sur Bems. E sa faami. Donc, mi sikki en naati ɗo jooni, mi sikki e piiji buy ɗum anndi ke nder ɗo jooni, ka découvrama nder ɗo. Ancien ji depuis 2019, non? Hein? Ouais. Bon. Donc, Fresh Boy, na fii innde maɓɓe, ma na fii innde fans club sur Bems. C'est moi en personne, parce que min mi yi, il y avait du truc sur eux et sa famille. Donc, collaboration maɓɓe kamɓe ɗiɗo, si ɓe waawno ɗum annaade, ɓe yaayno. Mais écoute, abola mi haara, mi haala ma. A faami? Hino woni ko a faamaali ko mi faalano en yaaru étape par étape quoi, e sa faami. Parce que min, comme no yirano, min arano fii innugol ko fir ma Fresh Boy heɓi innde ma goɗɗum goo. C'est juste, ɓay menen kay meɗen faalano ɗum annaade, e sa faami. Hara na Hari ɗon faalano innde walla ɗon faalano ɓe produit de? Meɗen faalano produit ɓe. E sa faami. En tant que fans club et en tant que artiste. E sa faami. Donc, hari min miɗo wonno fan maɓɓe. Parce que fewno hari golle maɓɓe ɗe no laaɓi kamɓe ɗiɗo en perso. E sa faami. Donc, si yaarino haa ɓe ari, e nder ko min ɗumanni ɗum ɗon, ko mi propose ɗum ɗon, mais hay mum, fans club on ɗumannaaki quoi, au fait. Ya min e président fans club sur Bems on. Min ɗumanni programme o. Haa mi watti jooni, min nodday ɓe, ɓe ara min wadda réunion. E sa faami. Du coup, yaarino haa ɓe ari, ɓe propose men ko fii Events ɓe faala. Donc, on ɗum noon ko min collabore. Fans club sur Bems e Fresh Boy. E Fresh Boy. Est-ce que tu vois? Donc, mi ari min non. Min si tawi vraiment iɗon nanti innde ma ɗon mari fan, on holliray. E sa faami. Min avec ça, moi, je vais vous aider. Je vais me battre pour que vous réussirez. E sa faami. E événement mon o. Donc, jara hiɗen inna ɗon collaborer. Sinon, parce que ɗo mari, donc, onon ko, donc, game ni, clash ji kadi hari no heewno on temps kadi, entre maɓɓe e rappeur ɓe goo, tu vois, non? Donc, pourquoi pas, ɓen non, ɓen ɓe waɗi soirée, événement, ɓen réussiri, donc, pourquoi pas, pourquoi kamɓe ɓe ara ɓenna ko ma ɓe bolodira ɓe ɗuman non? E sa faami. Donc, min ɗum ɗon, ɗum ɗon mi ƴettanaali ɗum ɗon. Sa woni vraiment on ɗuman to, on tegana e hoore mo. Prouve on e way ɗo mari fans. Hara naa ko haala haala. E sa faami. Donc, min bolondirgol e fans club sur Bems on, ce n'est pas la peine. Ɗum noon ko goɗɗum ko arate. E sa faami. Mais bien avant que ça, hari ɓe arino en personne, les deux artistes, fii projet goo e amen. Fii projet on. Projet maɓɓe. E sa faami. Projet on nun, comme projet on nun. Projet comme genre clip ɓe marno mannagol. E sa faami. Ɓe ari, ɓe propose men, ɓe haalani men programme maɓɓe on. Min ƴetti risque, min e président. Min, ok, y a pas de problème. Hay mum, min annonçaali ka fans club sur Bems to. Mais, min mi ƴetti stratégie goo. A faami? Fii no affaire on yaara, kamɓe e menen. E sa faami? Parce que hay mum lan anndi ka yewta ka fans club sur Bems. Min yewti ka fans club sur Bems to, mais woɓɓe goo ɗum annaaki quoi, au fait. Mais quant à min, huunde wootere, Saviola Senta. Min, mi heɓi conversation seeɗa. Min, soi-disant King Joe. Min e makko, min heɓi conversation ko seeɗa. Ɗum, si tawi kanko haray mo ndaarde walla hara mo heɗiti, ɗum kaka studio Pata waɗi. A faami? Parce que bon, koko min numa kon tun, min fenata, min wolta ko min annda, kono ko min anndi o, min wolay. Tu vois? Soi-disant ka, an, hannde, ko ɗum apportanɗa Fresh Boy an? An sikkuɗa ko joginoɗa ɓe, ko ɗum apportanɗa ɓe? Bon, min mi apportani ɓe. Déjà taw, ka ɗum noon feƴƴi taw, affaire soirée on feƴƴi, ɓay min ɗumani ke ɓe réussiri soirée maɓɓe on, min wallitike ɓe, e sa faami. C'est en ce moment que programme fii affaire management yalti nder to. Ah, ok, a waɗan ɓe soirée, o réussiri? Voilà, min waɗi soirée on haa paari, min gollidi haa paari, min walliti ɓe, e sa faami. Affaire on réussiri. Donc ɓe ni jooni les artistes ɓe noddi men. Et pourtant noon ay o conversation mo mon ma en de. Min mi nani King Joe no inna menen Saviola apportanaali men hay fus. Ok, jooni attends, je vais te Rien de tout. Ok. Rien. Ok. Je te le jure, wallahi ni hari min e Lamzo fof meɗen dari. Si tawi kadi Lamzo no ndaarde mo waawi noddude. Lamzo taaniraaɓe. Non, non, Lamzo, DJ Lamzo. DJ Lamzo. Ok. Donc affaire ɗon, affaire Evans on mi haalanima taw kadi ɗumani. Menen min teganiɓe Evans, min inni kamɓe tun forcé min collaborata. Est-ce a faami? Min wallitiɓe haa réussiri. Lan annduno kadi ɓer ko yalti ko. Est-ce a faami? Mo kala kadi miɗa anndi ko yalti ko, mo kala kadi ɗumanino kadi e nder affaire on. Est-ce a faami? Ɓe anndi min kadi. Mo kala hino hoore mum nder. Mo kala hino hoore mum nder ɗon. Est-ce que tu vois? Janfa fus waɗa nder ton, ñaamugo, innugo ñaami mbuuɗi ma goɗɗum o. Est-ce a faami? En ce moment hari ɓe wondi e grand Yat Fou. Ah, Yat Fou. Est-ce a faami? Hari ko on ɗon wonno manager maɓɓe on. On kadi arno o dari. Est-ce a faami? Haa programme on ɗumanni haa pari. Est-ce a faami? On tigi on kadi kan kadi wonana lan seede. Est-ce a faami? Haa programme on yalti. Gasi few. J'étais là-bas Arlanton. Est-ce que tu vois? Donc King Joe si wi mi apportanaali ɓe. Ok. Mi natamo ko goonga ma ko fenaande. Est-ce a faami? Min, mais le vrai problème de Fresh Boy, c'est King Joe. Pourquoi c'est King Joe? Est-ce a faami? Pourquoi? Parce que kanko, déjà taw, moi je vais dire c'est une trahison totale il a fait. Ko ɗum o waɗi? Est-ce a faami? Du fait que oɗa ɗimmojo makko on. Hams Boy. Hams Boy. On heɓi ɗuma problème goo. Est-ce a faami? E nder ber ka mi ari ɗon min, est-ce a faami? Mais avant ɗum noon taw hari problème ji buy yanayno entre maɓɓe ton. Hari problème ji buy yanayno entre maɓɓe ton. Ɓe régla ɗum ɗon à l'amiable comme ça feƴƴa. Est-ce a faami? Mais du coup tout ça King Joe wonno problème o. Est-ce a faami? Hamsu kay no waawi wonde problème parce que Mais pourquoi an suɓiɗa ko King Joe woni problème o? Parce que j'ai subi. Attends, c'est le fait que o innima a apportaali. Non, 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 écoute, c'est pas ça. Min ay ɗum noon, c'est ma première fois d'entendre ça. Hay mo mi ara mi nani mo en na ɗum mais yaltata quoi, est-ce a faami? On moɗon apporte. Ko ɗum noon, mais o yaltini kala landiɗo mo, c'est moi le problème, c'est moi le problème. Et c'est pas lui seul. Est-ce a faami? Parce que min kam mi ari. Mais je me rappelle bien ɗum min kadi o haalni lan ɗum, c'est sûr. Est-ce a faami? C'est pas lui seul. Est-ce a faami? Parce que min mi aru mi tawi ɓe, tawi groupe on taw iwtoɓe ɓaawo maɓɓe ɓen taw c'est des, y a tellement de désordre. Est-ce a faami? Donc mi kati kati haa fii ɗumannagol programme on. Est-ce a faami? Fii no yaara yeeso. Est-ce a faami? Donc tawi faamondirtaake au fait nder ton. Ɗum ɗo programmete taw ko e nder 10 personnes, 10 éléments. Est-ce a faami? Taw ko quatre personnes waɗata ɗuma. Est-ce a faami? Donc en fait kadi King Joe noon no tawa e ɓen ɓe ɗumanota o négatif ɗon fof. Kanko duwaɗo ɗumannaade wonɗo tette on tawa kanko mo tawa e on ɓen wonɓe négatif ɗon. Ok. Ok. Est-ce a faami? Donc si mi faami, si désordre waɗayno. Désordre waɗay haray mo tawa. Kanko wonayno acteur désordre on. Est-ce a faami? Si iwti ɗum, si innama ɗo réunion ma affaire genre ɗum programme ittugol ni mbuuɗi ko fino programme maɓɓe on. Ha? Fino goɗɗum feƴƴira. Fino goɗɗum feƴƴira. Affaire on wonay ɗuma quoi. Haaldete haa moƴƴa. Taw ko trois personnes wawata ɗumannagol affaire on. Et du coup, moi, je suis manager. Est-ce a faami? Mi nan producteur. Hein? Ok. Mais avec ça, kala ko ɗumanna nder ton, mi participay. Mais anndi noon ko konto haala kam ɓuri welde nande, parce que min, par exemple, si tawi a tiray conclusion e ko wonɗo wolde kon, hannde a ari a tawi ɓe, ɓe innima ko a woni bonnude. Donc jooni min, dernière question mo maranma e on ɗuma ɗon, ko cadre ma King Joe e Hamsu Boy. Ɓe fof hari ko ɓe artiste ɓe ma. Ɓe fof ko ɓe artiste ɓe am. Ka. Jooni ari ha Donc ari séparation waɗi. Ari séparation ari. Ko no waɗi ɗum noon? Toujours ko mi ara e King Joe. Est-ce a faami? Mais pourquoi toujours c'est King Joe? Pourquoi? Habi, habi, habi. Non, avant moi, avant moi, le manager, jooni, grand Yat Fou, o wonanay lan, o wonay témoin. Jooni pourquoi? Mo andi si sa noddi mo ɗo, enete le véritable problème c'est King Joe. Jooni an, attends, attends, habbo. Jooni enen en wooɗay woni problème men on. Parce que par exemple, problème men on ko nokku gootum. Ko King Joe woni wolde e ma. Ko a woni jaabaade King Joe. Ok. Donc, onon ɗiɗo ko kele, ko woni problème on net, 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 parce que problème on no nder ton. Andi fi on, parce que le vrai problème, le vrai problème. King Joe a wolantamo o nana. Et sa femme, écoute. King Joe taw, ko ɗon taw affaire on. Yehi ha oya nawni, ɓe ɗiɗo ɓe gollude. Et sa femme. Oya nawni. Ouais. Hein? Je me rappelle, ouais. O nawni ɗo ko yahata 3 mois, 4 mois. Mo waali fayda. Et sa femme. Du coup, min gerti ɗon, min gerti menen nder ton, ha ɓe wawnoɓe ɗum annade o, et sa femme. Ha no immori ɗo ni, o yaari tellen ka woniri ton ni fewndo. Hams Boy ka o wontiri ton ni fewndo. Ha no ndikkiri ni, et sa femme, o fuɗɗi ɗum annagol, et sa femme. Mais avec tout ça, avant tout ça d'abord, King Joe hari sonji maɓɓe ɗin. Tout récemment, ɗi sonji ɗi o yaltini fof e tawnde am. Et sa femme. Ko honno o waɗata? Hari ɓe, hari toujours, hari avant, honno hay Hamsari ɗum e haali hay ka wonto taw. Avant nde taw o nawnude taw. O ɗumanoto kanko tun o yaha ka studio. O suuɗoto woni kanko tun o waɗoya sonji makko. O waɗa son makko. O yaha o gerto ton, ha ko tuma waɗi ɗumani o yaha faaɗi o. O yaltina affaire o. Tawa ko ɗumani kon fof o ɗumanike quoi, et sa femme. Du coup, tawa ko heddi kon, tawa ko o wata affaire mum, tawa ko ma warta e amen. Donc, ma fetta. Et sa femme. Mais oya découvre noon tawa ɗum ɗo, c'est une trahison totale. Et sa femme. O waɗi une fois, deux fois, trois fois. Et pourtant, kamɓe ɗiɗo hannde, ko an peut-être a meeɗi wonde manager maɓɓe, ma ɗum, hiɗa ɗowtude ɓe. En disant que King Joe e Hams, hannde ɓe waɗde musique. An hannde si ɓe inni ma, hi, ko hombo ɓuri wonde musicien jo e maɓɓe, ko hombo ɓuri marde talent e ko woni waɗde kon, ko hombo votata? Non, anndi ɗon kadi, on kadi mi aray ɗon kadi. Parce que King Joe, tuma goo ko ɗum ɗon o hirata hoore makko quoi. Hara na min ko mi haalta ko. Ma min la renti lan ka réseaux sociaux, miɗo renti fof. Jama on woolay, woɓɓe kadi nodda e lan haalna lan, woɓɓe addana e lan vocal ka WhatsApp haalna lan. Kadi, ɗum ɗon kadi hay jentiɗo musique ɗi maɓɓe ɗi no anndi kadi. C'est différent. Différent comment? Et sa famille. Comment? L'autre est plus inspiré que King Joe. Hombo, ah, Hams Boy. Ɓuri, ok. Du coup, ko piiji ɓurɗi ɗin ko Hams windayno. Ok. Donc, si mi waawi faamude, ko Hams windayno texte ji maɓɓe. Texte ji goo ɓurɗi ɗi minata King Joe windata hen. Mais ber ko mi tawa kon, e ko mi ɗumanni kon, e ko mi hocci kon. E nder ber ko mi wondi kon. Parce que no gasa si min waɗi yaa ko un an comme ça. Mais nder ɗum kadi tawi mouvement bus no heewi nder ton. Et sa famille. Donc, King Joe si ɗumanike, parce que hay ɗi sonji ɗi o yaltini ɗo, hay haalu mi faama, le son le plus cartonné là. Et sa famille, parce que ko on ɗon yalti ha o bewi. Ka on ɗon yalti waɗi ha o bewi, tawi doni non, hay min mi haalani mo, c'est impossible. King Joe si mini mo taw yaltu ɗo, o ɗumanotako. Hams Boy mi yiyani ɗo winda ñande o fayda e story makko. Artiste doit ka waɗde ni hoore mum, doit ka yaltude chaque fois, chaque fois. Et sa famille. Du coup, King Joe o accani taw hay élément ɓe makko propre, wonɓe Fresh Boy ɓen. O yaha o yaltida e woɓɓe goo. Ok. Et sa famille. Ɓen si addi genre ɓen wawi luwde otoje. Et sa famille. Ma mi anda honto ɓe tirita otoje. Ɓen arana mo ɓe yalta. Et sa famille. Ta ko vidéo ma photo ji mi yiyata quoi. Mi nodda mo mi haalna mo mina non kan wonɗa waɗde ɗo ko ɗum annaki. Fii haal mi faama show makko ko ɗumani ɗo. Ko boîte on mbo rayanɗa ɗo ronka yiide King Joe e nder boîte ji guinéen ji ɗi. King Joe. Na samedi, na dimanche. Donc, et sa famille. Donc, de noon le artiste o mo doit ɗumannade seeɗa. Mutude. Min naali. En tout cas, o ɗumanotako. Mais tala makko on fendo ka ɗumanni ɗon. Fendo ka kelana ɗon, ko ɗon duwaɗa amude. Ko laawol. Et sa famille. Voilà, en tout cas, chers téléspectateurs, ɓe hari ɗe wondi e Saviola Senta, min nayi l'ancien manager de Fresh Boy, parce que ni hari na manager de King Joe tout. Donc, LG Fresh, merci beaucoup à toi, LG Fresh, hein. Merci beaucoup. Borom le 11 novembre, hara yan kadi ɗa salmina fota fota, inchallah rabbi. Hara ne ñande meɗen ton e Ñaani Night Club ko anniversaire ma, inchallah. Donc, quant à onon wonɓe ndaarde ɓen ɗo, waawi waɗde 78, waɗon 116, waɗon 82, waɗon 38, naaton en direct, wowlon e o débat ɗo, débat King Joe, problème makko kanko e ancien manager de Fresh Boy, parce que enen fof en yi'ay émission ji ɗin fof no dogude, mo bee no wolirde côté, no wolirde côté, mi haalani on non waltata. Menen ko waɗi nokku goo, men adday répondre on ɗo. Donc, si tawi Grand Wuri moƴƴi, a préparanato lan clip King Joe, may ndaaren King Joe, en attendant après waawen artude ɗo, Saviola Senta décortica seeɗa clip on, parce que ɗen anndi hihi Saviola ko kanko wonno ancien manager jo Fresh Boy on. Donc, quant à vous, non ƴette téléphone ji ɗin, waɗon 78, waɗon 116, waɗon 82, waɗon 38, après naaton en direct, waawen yewtude. Grand Wuri, si tawi moƴƴi, may ndaaroyen King Joe, arten jooni ka plateau men. Mi haaldi e baaba en. Ɓe inni kamɓe, ka ɓe suɓani ma ɗon, ko ɗon jomba. Voilà, en ndaroyi King Joe, Jomba mo, Jomba mo, ha, signé King Joe, donc, eɗen anndi ko King Joe e Black Barry, ha, waɗi duo ɗuma ɗo. Donc, Grand Wuri, ƴetten o ka ligne taw aren. Allo? Wa, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, hiɗon e jam? On jaaraama de. On woni welde, no marsude? Jam tun, ko émission DJ Bile o. Ko kanko tigi, konto on ɗon min noddude? Ah, min ko Chris are jooni quoi. Eh, my man Chris, le frère, comment tu vas? Ça va, ça va, alhamdulillah quoi. No marsude, no ɓutti, no ɓuuɓi? Ah, meɗen kurun karamno ɗo e kutte Pikin Texaco quoi. Wa, mais ɓay an kan noon ka artiste jo, e hino Saviola Senta, an ko no ngannduɗaa entre manager ɓe ɓen e artiste ɓe ɓen, surtout problème ji ɗin. Ah, ko no conseillata hakkunde maɓɓe? Non, meɗen ndaaro émission en direct. Ah ouais, ah ouais, ah ouais, mi weltike fota, fota wona seeɗa. Donc, an ko no marɗa ko conseil a manager ɓe ɓen e artiste ɓe ɓen? Ah, min conseil ko mi jonnata ɓe, yo ɓe ɓurto wakkilagol quoi, parce que dans des artistes, artiste si nara yeeso ni, c'est grâce au manager quoi. Ko goonga, goonga laaɓuka. Voilà, parce que si a ndaari ko manager ɓe ɗumanoto affaire contrat ji ɗin. Wano waɗugol concert à l'international, tu vois, non? Mais, donc, tout ça. Mais ka Crise on, kono tuma men habboto Crise kadi ka plateau ɗo, walla men habbo clip ji makko, ma ɗum son ji makko, parce que an kadi, jooni a jooɗike taw seeɗa, men faamaali. Ah, no faamude, anndi menen comme international quoi. Ka. Donc, merci beaucoup, Chris. Haray, an kadi, an kadi a weltanaama. Ka koye men jonne clip ma on ne. Ɓay noon mi ɗaɓɓitay ɗo clip ma on haa mi ronka. Non, a winde tun Chris aray jooni ka, ɗum c'est facile. Donc, Grand Wuri, a nani, a waɗay ɗon Chris aray jooni, ma en ndaaro en clip makko on si ɓuroyi ɗo seeɗa, si tawi moƴƴi. Allez-y, merci beaucoup, Chris. Voilà, haray oɗo kadi no wiyee Chris aray jooni, c'est mon artiste, surtout artiste jo am préféré jo kadi mo annitinɗa hi. Kanko déjà voix on a nanay tun annda carrément himo gollude, ko artiste jo mo annitinɗa ko no wolirani on no wo ko international jo, donc haray habboɗen bayji Chris ji ko arata ɗo. Donc, ma en okkiren dédicace seeɗa. E Bollal ji, merci beaucoup à toi. Gis naa wot bi, mi fembande nen. Donc, yo Allah yoɓe ɓernde ma nden. An kadi a weltanaama fota fota wona seeɗa. Wano Alpha Coiffeur en. Merci beaucoup. Xam naa ni moom kële Ngunjaan lay añijee, inchallah, bul ragal dara. Donc, Alpha, haray an kadi a weltanaama fota. Lay, Lay, Lay le Marseillais, le grand coiffeur de rue 11 angle 8. Ƴetten kadi goɗɗo ka ligne. Allo? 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 Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ah, je voulais savoir ce qui se passe à la télé actuellement là. Je voulais véhiculer un message. Tu voulais faire quoi? Véhiculer un message. J'ai vu que direct quoi, de Diama TV. Pardon? Allô? Donc, il est parti. En tout cas, ɗa waawi naatitude an kadi. Donc, merci beaucoup, grand Alpha Coiffeur, haray an kadi ɗa salmina fota, fota wona seeɗa. KR VIP, haray kamɓe kadi ko paykoy jooɗi koy ton e Médina, hiɓe salmina fota, fota wona seeɗa. Merci beaucoup, Tima. Tima, ma petite sœur tellement adorée, kan kadi himo salmina fota, fota wona seeɗa. O inne kan kadi hara yo préparano tun anniversaire Bili on hewtay jooni. Donc, merci beaucoup, Tima. Aïcha mo Aïcha kadi no salmina fota, fota wona seeɗa. Merci beaucoup, Khadiatou. Kooku sama xarit la, sama doomu ndey, sama rakk. Kooku dama kontaan ci moom. Nee na ma, "DJ, jàngal ma pël yu xóot yi." Man pël laa, waaye dégguma pël. Inchallahu rabbi, e yahay ka lugguɗe ɗen. Ma ɗum mi addana ma Saviola, ɗum o fuɗɗo ma jonnude ɗe. Merci beaucoup aussi, ma jumelle, himo wiyee Adams, Adams et Eva, les deux jumelles. Kamɓe kadi ɓe salmina fota, fota wona seeɗa. Lamzo, Lamzo a yeggitaaka ka Facebook. Merci beaucoup Marliyatou Bobo, kan kadi ka Facebook himo salmina fota, fota wona seeɗa. Oɗo no wiyee Tima la star, ma petite sœur tellement préférée. Kanko si o waɗa e vidéo keppiru ndu ngo, côté o watta ndu. Merci beaucoup. En tout cas, mi weltike fota, fota wona seeɗa. En ƴettay goɗɗo on kadi ko ligne, arten jooni. Allo? Ouais, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Diama TV, hein? Oui, c'est Diama TV. Bon, en fait, mi falno véhiculer ɗum un petit message vite fait, quoi. Allez-y, donc meɗen heɗi ma. D'accord, bon, c'est juste pour dire que enen artiste guinéen on, quoi. Allo? Meɗen heɗi ma, meɗen heɗi ma, artiste guinéen. Wiigol no juste artiste guinéen on yo ɓe wakkilo moƴƴa télé communication, parce que min dartinike ɗum ɗon no manque moƴƴa, quoi. Communication on no manque entre artiste ɓe ɓen e manager. Parce que anndi communication, c'est important, quoi. Wawgol communication, anndi imugol ngol no moƴƴi, wawgol imugol ngol, savoir bien chanter. Mais communication, c'est très important. Surtout, surtout, ɓe inni si à travers les médias et tout ça, annda no wolira, wawa haala kan, quoi. Donc, an aɗa noddude men honto e ko honno wiyeteɗa? Ok, ko Chérif depuis Médina. Chérif depuis Médina. Donc, haray men nani conseil on. Inchallah, artiste ɓe ɓen haray ko ɓe heɗito moƴƴa. Faut savoir bien parler, haray communication no moƴƴi, moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Chérif. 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 Allez-y, Chérif kadi yehi, donc haray ko conseil kadi marɗo importance, parce que ɗen anndi enen fof, si a waawi haala, haala ma kan sino feewi tun, haray piiji ma buy feewi. Hay ka tribunal ko haala kan sendo toon. Donc merci beaucoup aussi kadi enen fof ɗen anndi artiste jo men on himo wiyee Alka Zion. Ɗe balɗe ɗo noon himo e bayiwoy seeɗa seeɗa, o anndi ɓay menen ko menen yahata lokkita ko lokki ko nder toon. Wono no émission o fuɗɗorto noon tun. Fof men lokkitay ko lokkino fof, donc haray ko en habbo. Alka Zion, habboɗen mo moƴƴa moƴƴa, parce que jama on fof no wiide, fewndo paykun kun tippori ka pellu ñaay cokkere. Ele en annda, o ƴaway woni ka pellu ñaay cokkere. Donc habboɗen kan kadi clip makko keso wonɗo arde on. Donc haray koyo jama on fop, min ni on si a hii déguisement ji makko ɗin tun annday paykun kun ko vrai artiste on. Donc haray onon ɗo fop, ɗon tora habbagol Alka Zion e clip ji makko kesi wonɗi arde ɗin. Donc merci beaucoup Alka Zion. Oɗo no wiyee Mariam Ba, Mariam Ba depuis rue 19 angle 10, koko tamit samara kala, miñiraw nga moƴƴu kunga, kono no woni jaaja amulun kadi. Kanko kadi woni jaaja Mamadou Wuri e Fama Touri. Donc haray Mariama Dielo kadi no salmina fota, fota, fota. Kañum e nene amen Ummu Hawa en. Donc merci beaucoup aussi à DJ Bella Joli. DJ Bella Joli kadi ɗon anndi ko bras droit ka nder galle ɗo Jama TV. Donc ko grand jo kadi mo anndintinɗa tuma mi watta émission o, puusay fii yo émission o yaw. Donc merci beaucoup, DJ Bella Joli. Oɗo no wiyee Adams La Chocolate, La Chocolate, haray kan kadi himo salmina fota, fota, fota. Adams noon si a yii mo, ko jiwum hawrukun hucci foti fewti foli, ko fewtinirɗa wa sikkay ko ɗa ɓuri. Donc haray himo wiyee Adams La Chocolate Diallo. Donc kan kadi himo salmina fota, men inna mo merci beaucoup, an kadi men yii vidéo ma o fii anniversaire DJ Billy o. Merci beaucoup Adams. Voilà, grand Wuri, an on noon a okketaake dédicace parce que ɗa nder ga. Donc merci beaucoup Yama Timbi, kan kadi himo salmina fota, fota wona seeɗa. Yama Timbi, kan kadi himo ka groupe WhatsApp Waltata, kan kadi himo salmina fota, fota wona seeɗa. Donc merci beaucoup aussi à Thierno Rudy Seta, haray hiɗen anndi enen fof ɗen mari invité jo njano himo wiyee Saviola Senta. Donc en parlant de Saviola Senta, e wowli fii King Joe, en iway ka King Joe, wowlen fii Saviola Fans Club Soul Benz. Donc Saviola hannde honto Fans Club Soul Benz, honto ɓe? Honto Fans Club Soul Benz? Parce que mi wata faamude nde ɗon ara, on waynoto, kono nde ɗon hoota, o waynototaako. Mais bon, mi sikku no na fii Fans Club Soul Benz arɗen ɗo ka. Non, mais hannde si wowli fii Saviola Senta, cadrage ji Saviola Senta ɗin fof ɗe waawi naatde e majji, n'est-ce pas? Bah oui. Sikkumi. Donc ɓurɓe no woodi annduɓe ma menen, sa inni ten wolta fii Fans Club Soul Benz, alors que ko ɗon min ɓurma anndude. Haray ɗon hulɓini lan, parce que menen, invitation lan sikkumi lan mari droit posugol question ji ɗin fof si tawi no moƴƴi. Fans Club Soul Benz no ɗo, jama on fof no ɗo. Bon, kay mum meɗen jooɗi rek, meɗen deƴƴi, parce que game on ni fof no renti ko woni waɗde ko ni. Donc il y a trop de microbes là-bas. Game on laaɓaa quoi, au fait. Donc du coup, fayda mi on tino jooɗi ne deƴƴini taw no ndaarde suivre taw quoi, au fait. Meɗen suivre taw. On ndaare taw woni konto yolnde yal. Mais non, au fait, anndi, le problème est que, no, c'est que jooni, parce que wawɗo mo wawata fof a famata, wono fof no mélangé quoi, au fait. Ko goonga, goonga laaɓuka boy. Fof no naati no ɗumannaade no jagasude ko woni e nder game on quoi. Est-ce a faami? Donc an no marɗo expérience fii mum fuɗɗiɗo depuis neeɓi, a jooɗoto ndaara, suɓa, ndaara ko honno wawata ɗumannoraade. Ko honto wawata yaltiroyde. Parce que na ya ukko tun e programme on tawata hara réussir, hara ala nder ton. Kadi tawa no jiiɓi, est-ce a faami, mo kala no waɗde ko faala, immiiɗo o, voilà. Wawɗo petite négociation rek no waade ƴettaɗa événement on. Ɗum hanno, il y a trop de microbes, de désordre. Il y a trop de désordre, en fait. Est-ce a faami? Donc, ko ɗum waɗi so on tigi min, attends, je vais, mais on va se retirer d'abord. Donc, onon ɓe. Non, les gars sont là, ils sont billa wala. Moi, mais c'est, mes gars, wallahi, ñande o ñande ɓe ɗum wanno de la, ɓe pousse. À chaque fois, to mammi ɗum wanni, o, ko honno, ko honno, ko honno. Mais tu sais, anndi, an ɓurɗo focalisaade affaire on, an ɓuraɗo marɗo hoore on indexé de nder ton, an si a yii ton ko ɗum anni, il faut que an laɓɓina ɗum ɗon quoi, au fait. Est-ce a faami? Parce que hara na ya ukku hoore ma e nder programme, tata na ko yaltoyta quoi. Parce que yii ɗee ɗo balɗe fof, o fayda o année ɗo, ɗi 2 ans ji ɗo fof, affaire on, woɓɓe no ari no ukki e nder affaire on. No jiiɓita, no woola ko wooli ko. Est-ce a faami? No inna no waawi, hara waawata, hara fof no renti kay on tigi waawata. Est-ce a faami? Bonnana wawɓe ɓen, bonnana faalaaɓe fuɗɗaade projet ji mum. Tu vois? Donc, so a yii haa programme ji goo yehi wano genre ɗi concert ji, yehi haa goɗɗum goo programme ko wano ƴetteede fof, ɗum annama. Est-ce a faami? Accitama, c'est parce que c'est sale. C'est parce que c'est sale, quoi, au fait. Hein? Il y a trop de microbes, quoi. Est-ce a faami? Les microbes là sont les... Ah, mais toi-même, tu sais. Donc, ça va injecter moi. Allez-y, allez-y, merci beaucoup, Bella. Bella Bobo kadi, ɗa salmina nan, Bella, Bella Jiwul Labako. Il y a trop de microbes dans cette game là, surtout Sénégal ɗo, quoi. Est-ce a faami? Enen Guinéen on ɗo. Donc, attends, Abbi, Abbi, ko organisateur ɓe ɓen ɗuuɗi, hara ɓe wawata, ɓe naata e woni e mum, ɓe gaynata, ɓe naata e mum, ou bien? Il y a trop des organisateurs ici. Ɓe naata e mum hara ɓe wawata. C'est que ɓe naata e affaire ji tawata vraiment ɓe raaɓina woɓɓe goo, tawa ɓe duwano ka raaɓude. Le problème d'organisation, ɗon on côté ɗon, nder ton quoi, au fait. Ɗon on côté ɗon, hay min lawama wallitade seeɗa, parce que min kadi mi organisay. Côté organisation, ɗum ɗon no ɗuuɗi. Hannde, goɗɗo ya aru, hiya goɗɗo no organise. Anta ko rewri fii yo organise tun, inna an kadi ɗa faala ɗum ɗo. A faami? Parce que enen Guinéen on Sénégal ɗo ko woni problème men on, en créata. En taway woni ko goɗɗo créi, ɗo yen yaw innen enen kadi ɓay o ɗo jooni ko concert woni waɗde, enen may waɗen ballon. Non, non, na non wonɗe waɗde. Ɓay o ɗo ko soirée woni waɗde, may waɗen concert, na non ɓe woni waɗde. Ko si cinq personnes anndi concert on no marsude. Hannde kadi ɓe fof ɓe arde ɓe naata e concert ji ɗin. Hara moƴƴata, yaata, arata. Hara on tigi noon no reeni ɗum ɗo marsata. Yaha kadi ka soirée ji. Hiya 1000 personnes. Hari Saviola organise e moƴƴa. Organise hara no mari droit en no woni organisirde, no anndi no honno woni organisirde. Iwa to tun inna, an kadi hannde kadi a organisay. Ay, ko on côté ɗon, on ɗon kadi côté ko goonga ma, no waɗi un peu difficile quoi. Waɗi, sa min mannike ɗum, parce que no, ay, genre o affaire o ka gonɗen ɗo, affaire Kinjo on, est-ce a faami? Ɗum fof no ɗum hani nder ton, est-ce a faami? Parce que sa ndaari ɗo, parce que a nani mi en gayntaki programme makko. Tu vois? Parce que sa ndaari côté Kinjo on, a tawa ko microbe waɗi nder ton, haa ɗum anni injecti. Est-ce a faami? Nder groupe on tigi taw, kamɓe payle wonnooɗe ɓad binde maɓɓe ɗen. Est-ce a faami? Il y a trop de microbes là-bas. Donc ɓen noon injectata wonnooɓe woɓɓe gon toon tawata ɓe duwanoo ka ɗum annaade. Haa naati yaalugo piiji gon. Parce que min au début ɓay min mi ari. Moi, j'avais senti que ouais, c'est pas tout le monde, parce que etele ko kamɓe ɗiɗo déplacé inni ɗumanoto waɗa e lan ɗuma quoi. Manager. Mais pour annda anen ayni noon ko an yehi. Non, ko début avant de min ɗumannaade ɗum. Ah, ok, ko ɓay on yehi haa on waɗi événement on? Voilà, min gayni événement on. Min pari ɗum ɗon. Programme ji goo fuɗɗike ɗumannaade toon entre amen. Est-ce a faami? Donc, ko haa si ɓe propose ɗum ɗon. Est-ce a faami? Tawi hannde kadi jooni ɓe waddi ɓe nodda lan e réunion ji maɓɓe goo. Tu vois? Min yewta. Est-ce a faami? Donc, piwoy kala ko ɗumanni toon, mi ara e mum quoi, mi ara e soutenance quoi. Est-ce a faami? Donc, du coup, ko noon yaari haa tawi jama wonɓe nder toon ɓen, déjà woɓɓe toon no ɓadori toon fii genre buzz. Est-ce a faami? Donc no faala anndeede. Est-ce a faami? E tawa fof si ɓe ɗumannaaki nder toon quoi, est-ce a faami? Si innama ɗo pan fii projet, haray ɓe dogi. Est-ce que tu vois? Si wolanaama ɗo fii cotisation genre, parce que na ɓe ala Mais est-ce que an a wona contre King Joe haa ɓurti? Parce que non, King Joe wono min mi ndaaray, par exemple, sen ndaari carrière ji maɓɓe ɗin kamɓe ɗiɗo. Min nayi hannde ka nder game, jama on ko King Joe ɓuri ɗumannaade, a faami? King Joe ɓuri. Mais si a ndaari ko King Joe ɓuri yaltude, alors que an a inni ko to winndayno texte ji ɗin. Jooni Samon onon mo yaade. Non, jooni attends mi haalama. King Joe yaw yoon boppam. Est-ce a faami? O yaw kanko laawol hoore laawol makko, hoore makko. E kadi avec des microbes aussi. Est-ce a faami? Parce que fiyonnu mi haalanta ɗum ɗon, ko ɓen wonnooɓe, ɓen ɓe wondi e mum ɗo fewndo ɗo, est-ce a faami? Actuellement. Ɓen fof, moi, miɗo annduno, miɗo manino fof, miɗo renti, miɗo sutino fof quoi. Mi nanayno kadi. Est-ce a faami? Disons, moi, c'est une staff familiale. Ko noon ɓe yaari ɗon quoi. Ok, ok. Est-ce a faami? C'est une staff familiale, ko noon ɓe yaari ɗon, ko noon ɓe wondiri kadi ni. Mo ɓe ƴiƴa mum ɗan. Est-ce a faami? Ko noon ɓe yaari ɗon. Surtout ɓe wondi e mum ɓe ni ni. Ete ko ɓen kadi wonno waɗde ɗuma nder ton, critique je nder ton. Faale sortagol ɗumanno affaire on. Ete min, mi ar ɗon on juste pour wallitagol ɓe programme. Pour ko mi waawi kon. Jooni noon a wallitike ɓe à la fin? À la fin, donc, ɗa heɓude innde. Innde bonde. Est-ce a faami? Donc, King Joe ko enta min, mi apportanaali ɓe huunde, kanko mo anndi. Déjà taw, déjà ko min taw, ka suuɗoto ɗon fa o yaha, ɗumanno kanko, e sonji makko ɗin kanko tun. Est-ce a faami? Oɗa karayno, ɗumanno crack, ko suuɗoto yaha o waɗa sonji makko ɗin. Est-ce a faami? Oɗa critiquayno haa minna mo non, c'est pas grave. O haɓɓito kadi, o waɗinay lan kanko King Joe, o waɗinay lan piiji gon ton, ɓaawo oɗa. Min mo non, non, ça peut pas aller. Ok. Est-ce a faami? Donc min du coup mi lan ha jooɗi tu lan habbi. Parce que lan renti ko kamɓe ɗiɗo si ɓe fot ɓe mani waɗi ni. Ko ɗon ɓurata yaade quoi, en fait. Ɓurata ko kanko Kinjo tun o ɗumanto ko ni ni fen. E on tan non. Est-ce a faami? Mais piiji goo proposé an to mine non, non, attends, ce n'est pas la peine. Habbo ɗen ɓay oɗa no nawni karɗe no nawnira. Parce que ɗum ɗo ka fewndo ka woni ɗon. Mo kala hewtay ɗo. Katoɗen no sellira, est-ce a faami? Arta quoi, est-ce a faami? Du coup kadi oya toujours o wullitotono e an quoi, est-ce a faami? Kinjo waɗi ɗum ɗo. Parce que piiji buy o découvrayno tawa min déjà tawa ara mi manager jon ara mi ɗum annaki. Et pourtant lui, il dit bien que ko on, ko an wonnoɓe waddude. Il dit bien. Pourtant moi, c'est moi qui calmais l'autre. Attends, abbo tun, kanko o jooɗoto. Menen min nanay ka médiaji ɗi fof, min nanay, min heɗitoto. Moi, c'est moi qui calmais l'autre alors. Moi, je te dis, Grand Yat Fu no anndi, si mo renti ɗo, si mo ndaarde maw, hay kanko, parce que auparavant ko kanko e Yat Fu e Kinjo, kanko ɗum on tan. Et pourtant, ndaaro honto taw janfa ka woni taw. Est-ce a faami? Ka signature. Est-ce a faami? Ka signature contrat. Ko contrat, est-ce a faami? Ko Hams woni ɗum o. Kan Hams signa ɗon. Est-ce a faami? Ko honto noon o ɗumanoto programme o. Du coup, min e makko, min fuɗɗay discutude, discussion aray tun entre amen. Moi, je vais partir, mi yahaygoy, parce que mi naynen ɗo signi goy contrat. Ko añ Hams signi. Mais ko honto woni début on haa ɗum ɗon fof fuɗɗi? Parce que sa ndaari, au début, est-ce a faami? Ko, c'est-à-dire, ko honno début, ko début on fof ko ka o jaɓaano respectude règlement. Allez-y, ƴetten oɗo ka ligne, jogano lan ka règlement ji ɗon. Allo? Allo? Allez-y, merci beaucoup. On ɗon kadi waynitike hi ka règlement ji makko. Ko règlement ji ɗi men tegi toon ɗin, o alaano jaɓude ɗin. Règle, en plus kadi règlement artistique. Est-ce a faami? A foti an artiste on, a doit respectude hoore ma. Respecta art ma on, respecta ko jogiɗa kon. Ko wonɗa waɗde kon, est-ce a faami? Mais hino, parce que en fof ɗe renti ɗo hannde Sénégal ɗo. A yahay ɗo no goo tun, sa organi ɗo ɗuma. Wono, par exemple, organi on concert. A woɓɓe goo ɗon, oh, mais fotta e ɗen naɓooji ɗo, ma mi fotta e soirée ɗo. Mais est-ce que, mi yana est-ce que, donc, est-ce que ɗum noon no waawi ɗumannade? Est-ce que c'est le cas de Kinjo? Hari a fotta e makko e ɗen naɓooji ou bien e ɗumaaji? Kinjo hay prestation mariage o yaha waɗa, a yiyatano ɗin vidéo ji. Les vidéos, ça circule. Hay tout récemment ɗo ka weyi kanko tun ɗo prestation mariage o yaha e waɗa. Est-ce a faami? Donc soirée ji ɗin ɗo fof ɓurɗi ɗin ko, parce que le cas ko ɗum ɗon ɓuraynooɓe waɗdugol. E kadi ko yahata yo, kanko tun o waɗa sonji makko ɗin. O ara oɗano ɗo. O wolanta oɗa. Ko tuma fetti wo semaine man. Par exemple, ono haalu mi faama o kon son makko mo ƴawiri ɗo. Est-ce a faami? O yo ɗumani mo haa paari. Après so annonce. Après noon si groupe on ari ɗumanni, ɓay min yewtide e oɗa, min joni c'est pas la peine, ɓay anda nawni, donc ɓay groupe on tawa kay ta yanu, genre mi ardira noon kadi quoi. Est-ce a faami? Ta deƴƴu tun. Pour mieux que yo ya faamu quoi. Yo ya faamu quoi, est-ce a faami? Mais wallito programme o. Si cotisation mbuɗi ari toon, min fof min yaltina. Ma si goɗɗi goo no waali, min sorta ɗin noon, min ɗumanno. Est-ce que tu vois? Hein? Ha affaire on yalta. Donc, a yii fewndo, min, so mi ñakortanama ɗum, a waali mi faama. Donc, moi, j'étais avec lui. Ƴetten o ka ligne ɗo. Allo? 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 Allez-y, merci beaucoup. Oɗo kadi yehi. Donc, si on noddi, on ɗuytay tun téléji ɗi, ma ɗum woɗɗo ɗon télé o moƴƴa fii enen ɗo fof yewa o nantondirde, ha. Donc, haray toujours ɗe wondi e Saviola Senta, ha, ancien manager jo, ko no Fresh Boy. Donc, haray meɗen acci ɗum e débat on ha joni. Cadre King Joe e Hamsou Boy. Donc, a faami. Donc, si ari ha programme ji goo yani e nder ton, min na mo waɗiren ni e ni, est-ce a faami? Goɗɗi o na ok awa. Parce que ha ko yeeɗa ko seedi ɗo, ko seeda ɗo taw. Ha? O heɓu, anda ko problème o heɓi, ma ko on ɗum heɓi. Est-ce que tu vois? O immi ɗo o yehi la Guinée. Ha? O waynaaki hay gooto. Min déjà taw hari meɗen fuɗɗino projet goo taw. Min e makko e oya. O yari déjà hari min waɗi programme o fii no arda. Est-ce a faami? Yehi ɗon, min fotti e dimanche nde. Ka ko samedi, c'était, anda ko anniversaire DJ Boss. Ade an ɗo. Ha? Min fotti nde ñande jemma. Kanko mo yaadi on la Guinée, o wolanaali la. O e doit yaade. Ko ɓay weti bi minen ñande tawi men marno programme goo, mi nodditi mo fii on programme ɗo. Est-ce que a faami? Mi noddi mo min fii min yewta programme on ko honno min numannorɗo. Ko ɗon direct o annonce lan ke o yaha janngo ko la Guinée. Min, ah, comment ça? Oni no woodi ko ɗumantoɗo mawɓe no waɗi ni, ni. Ardi ɗon argument ji côté mawɓe ɓen, tawi ko naada. Tawi wonaa ɗum. Tawi naa ɗum quoi, au fait. Hay so yehi ka maɓɓe ɗum o rewindi. Parce que o haaɗoroyde o Labe. Est-ce que tu vois? Donc, min mo, comment ça? Min eɗen haaldi programme ha Paris. Ah, an immoɗa ɗo directement waɗa ɗum ɗo, créa ɗum ɗo. Non, ko mawɓe ɓen, o yehi ɗo ha fala ɗum annago seeɗa, min, ok, y a pas de problème. Hein? Bon, tawi komi o wolanaali ɓeya kadi heddiiɓe kadi e wiye maɓɓe. Saviola, rapidement, lan anndi o wolanaali ɓeya. Heure men on neeɓata yo. Voilà, o wolanaali ɓeya. O yehi. Est-ce que a faami? Min jotti réunion o, min noddi. Min nodditi, min yewti. Min, a, ko honno woni? Mo kala yiɗi o haalanaaka, haalanaaka. Nanu, nanu, nanu. Est-ce que a faami? Min, a, min, ok, min Kinjo ɗo waɗi ɗo erreur moƴƴo. Erreur mo haana. Est-ce que a faami? Min joni, donc, so ari, en aray, so ari, en taganay mo ko duwa ɗumanneede kon. O wolanay, so ari, o arta e men, o wolanay ko honno naɓunoo mo. Ko honno waɗiri ɗum ɗo. Kinjo arti, ko noon yaari, o ardaali hay gooto. O artaali Fresh Boy. O artaali Fresh Boy. O noddaali lan. O ɗumanna, o wi'i lan o arti ma o artaali. Min mo, ok, y a pas de problème. Min kay mi fanki ɗo. Ɓay mi anndaa honno mi waɗi mo. Mais ɗum ɗon fof ko ɗuman. Ko détail ji quoi. Détail ji quoi. Parce que min, milan anndi ko mi waɗi kon, ko hoore laaɓal mi waɗi. Tu vois? A ƴara, min mi haalanno mo kadi. Ɓay ɓe def ko won, par exemple, élément ɓe, ɓe warayno ko, c'est moi le manager, c'est moi le manager, ko mi waɗi ɗum ɗo. Min mo, min e jooni yo ar o wowla. Si tawi kay ko problème changugol manager, min mi naaka forcément ko ma mi wona manager. Nder ton onon ɗo, so a waawi suɓodirde ɗon, ƴetto wona manager. Si goɗɗo ko kadi addi, toujours waɗe manager. Si tawi no ɗum conveni lan, mi wallitoto kadi, toujours mi puusay kadi. Mais yo taw innu tun ko min woni problème ma ɗuma. Min problème fof ko min discutata kon. Koko mi innata mo ɗo waɗa ɗum ɗo, ko mo waɗa, o waɗa ko faala ko. O ina waɗata. Est-ce que a faami? Ma so oya wulitike an to, est-ce que a faami? Hara mi renta, mi yiya gonga kadi, mi haalana mo. O wona e ɗum annago, soi-disant que mi souteni o to quoi. Est-ce que a faami? Donc c'est là-bas le problème. Allez-y. Donc, on nani hino problème King Joe e Fresh Boy e ancien manager jo Fresh Boy on. Donc, en arta e jooni parce que hiɗen anndi heure on déjà o yoni, haare ko 18h30 droit ɗe yaltude. Mais ɗo, rapidement a waɗay dernier mot ma o mi waawa wayntaade jama on artoyen kadi e mercredi prochain peut-être enen e invité ɓe goo. Haray noon onon fof ko yon habbo kadi réponse ji King Joe ɗin ɗo e Jama TV, inchallah. Saviola, meɗen lanndi ma dernier mot ji ma ɗin e ko hombo hombo kanta ma ɗum weltantoɗa rapidement wayntoɗen. Bon, ɗo, jama on na ɓe nanu tun piiju goo, ɓe na ɓe ukko quoi. Parce que mi tout récemment mi nani, mi yiɗo vidéo makko. Bon, mo haali piiju goo on toon, piiju goo wala haalde. Était le véritable problème de Fresh Boy, c'est lui. Si a yii Fresh Boy ari haa to woni ka won ɗo, ko kanko. E kadi, fof yii kadi ko janfa o waɗi. Ete kadi ɓe avec ko ɓe o wondi e mum ɓen, c'est des microbes. Est-ce que a faami? Ko ɓen contaminé. Est-ce que a faami? Haa o wontidi e maɓɓe. Parce que moi, je vais le dire. Est-ce que a faami? Min ko noon mi yiiri affaire on quoi. Fii yo ɓe hettondir. Est-ce que a faami? Ok. Ɓe gollida. Mais du coup, oɗa kadi, ka makko on no toon. Est-ce que a faami? Ka makko on no toon. Moi, je vais dire, moi, min a jooni, c'est une trahison totale quoi, au fait. Mais du coup, min, ɗum ɗon, mi fof mi ɗumannaki, parce que ko ɓernde laaɓuɗe mi ardino toon. An ko woni erreur ji ma ɗin, koko wona wolede ko erreur ji an ko wona wolede kon, parce que neeɓi, ça fait un an depuis, ça me plaît pas. Est-ce que a faami? Depuis mi arti ɗo lan jenti fof, mi nani fof, mi nani piiji bus. Est-ce que a faami? Etele kamɓe, yo ɓe ar ɓe woola, sa woni 1 franc ko heɓi e nder Fresh Boy. Si mi ñaamani ɓe, ɓe ar ɓe woola e télé. Est-ce que a faami? Min si mi No, inchallah, inchallah, en yeey réponse ji ɗin ɗo. A faami? Si mi ɓeydanaali ɓe, mais mi mannaaki fii relation goo, mi bonnantaa ɓe. Est-ce que a faami? Donc, si ari noon oɗa kadi, parce que oɗa min hettodi, ko kam yehi la Guinée ɗo, on noon kadi haɗi ka mum on feere. Est-ce que a faami? Donc lui, j'ai senti une trahison là-bas. Parce que ko waɗi ko Mais quand même, ɓe fof ɓe trahison. Bah ouais, c'est ça. C'est ça. Allez-y. Est-ce que a faami? Parce que on noon kay ko min yewti kon, o waɗi ko faala kon. Donc il voulait encore, toujours, parce que jusqu'à présent, il insiste. de travailler avec lui. Mais moi, je dis non, ça peut pas marcher parce que tu peux pas me trahir, tu peux pas me trahir. Donc, et tu reviens encore en me disant des choses, de me faire saouler encore. Et sa famille. Parce que moi, j'ai senti trahi. Et ça, en haldata goɗɗum ngo, a arrêta ha au bout. A change idée, on waɗa goɗɗum ngo. An kadi pour kadi imposa la mi walli, yo mi waɗu ɗum ɗo. Non, non. Surtout, on ɗon kadi mi alanno mo. Ɓaawo proposani lan ɗum ɗon. Si change go manager. Hams. Hams. Min o min mi wawa non. Min an a jooɗike ɗo, a nawni ɗo. Mais so jooɗike e ma ɗo, famille ma e élément ɓe ma ɓe wonduɗa ɗo pus, e sa famille. Min gerdike ɗo. Game on fof no anndi ɗo, wonɓe bere wonɓe ka game ɓe fof no anndi, fof nani ɗum ɗo. E sa faami, gooto ɓadaaki ma, gooto ɗumannaaki. E sa faami. Haa fewndo ka ndikkuɗa ɗo, a fuɗɗike waɗde ɗo ɗum, a arti. Ha? Donc woɓɓe sorto ley toon wona innugo ma, ah, moi je peux comme ça, waɗa e ni, e ni. Mi yiya ɓen hara miɗo rentuno, miɗo annduno avant ko no feƴƴiri non. An ara ina ɓen won hoore am, min en personne, min darinoɗo ɗumanni o. Mi wonti la ley. Mi in, ha minimum, min déjà an, har ko grand yat fo artirnoɗa ɗo. A faami? Là, je peux accepter de travailler avec toi. Min si mi yii goɗɗo goo kadi, taw to marɗo talent ɓurɗo lan e affaire management on. Ma addi goɗɗo goo. Ma wonɗo nder ga, e nder staff men wonɗo ɗo, nini, payku, hay si ko payku. A choisi toon goɗɗo goo. E sa faami? Là, je peux accepter de travailler avec toi. Mi wona e ley, mi wona e ko poste goo, mi ɗumanno, mi poussa quoi. Pour te montrer que ouais, je suis avec toi. Et sa famille. Donc, il n'a pas compris ça. O addoy microbe jogo. O yo won Microbe jo hombo, hombo? Bah, tout le monde le sait. On bon nouveau manager makko ni. Non, moi je le connais pas. Hay wonɓe ndaarde ɓe ngannda. Mais non. Lui, c'est un microbe. Tout le monde le connaît ici. Dakar ɗo. Min, manager jo mo mi anndi on ko siɗɗo makko. Je crois que ko siɗɗo makko net. Comment ça? Sikkumi de ko siɗɗo makko, min mo mi anndi. On mo annduɗa? Non, mo mi anndi, min mi annda innde makko exact. Mi annda innde makko exact. Non. Manager makko on fof no anndi mo ɗo. Ko Bio woni manager makko fewndo ɗo. Bio. Bio Events. Ok. A faami ka? Ko woni manager makko. Du coup, on haɓɓiti on, mi ari, mi gollida on, on wonda e hoore am, min jamais. Ko Bio woni manager jo Hamso. Hamso Boy ni. Ok, ok. Min, moi, je peux pas travailler avec Bio. Min, sa addi goɗɗo goo. Ma goɗɗo goo nder ga nder. Mo nga a choisi si goɗɗo goo. Ma artiri. Mais qui t'a dit, attends, qui t'a dit que Bio ko microbe e hoore makko? Et toi, tu ne sais rien, mon frère. Mais mi faala anndude. Mais je peux savoir. Menen Grand Yoff ɗo, meɗen anndi fof. Menen ɗo, meɗen anndi game o no woniri ɗon fof mawɗo. E sa faami? Donc, en parlant de microbe, peut-être ara an a yiyay woni o utilise e moodi. Non. Non, anndi, anndi. Taw, ko mbo golli, ko mbo woni o gollidaali ɗo. Ɓe o ɓadaaki ɗo tawa to vraiment ɓe yaltidoyta. Hombo Bio? No ɗuuɗi, eyi, no ɗuuɗi. Ɓe o gollidata ɗo, par exemple, tout récemment, hono mo sakkiti gollude ɗo, na arti joom makko Rifji. Ɗa anndi honto ɓen seedi? Tu fallait lui inviter ici, tu le demandes. Non, ɓe aray, ɓe aray ɓe fof. Ɓe aray ɓe fof. Tous les gars lui connaissent. Ɓe o ɓadi ɓen fof no anndi, ko haala woota. Ɓe mi hiide mum ɓen fof, ɓen ko haala woota won mo e haalde. Donc, parce que min anndi no ardi noon haa o gerdi noon haa o hettiri oɗa. Ok. Est-ce que a faami? O ara yan mo haalana lan haalaaji tawti n'importe quoi. Tawata vraiment, yala ma quoi. Mais moi, mi yiyay tun goɗɗo mi annda mo. Carrément, mi mo tun mi anndi. Bio ko an ɓadi fii récupérugol Hamso. Aray no an tout, à chaque fois si min fotti ma so tawi no, parce que ko menen woni grave. O wolana lan haalaaji, ke way. A doit waɗde ni. A doit waɗde ni. Ma si tu as besoin de ça, donc moi je suis là, donc tu vois. Ok, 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 ok. À chaque fois, si min yiɗi ko non o ɗumanto. Est-ce que a faami? Du coup, yaari noon haa mi yehi la Guinée. Kam mi yehi la Guinée toon, ɗum ɗon waɗi. Artuɗa tawɗa? Non, avant nde mi artude sa, ko toon taw waɗi. Parce que hari men mi yewtude men to. Mais si min taw déjà Hamso Boy, hari men yewtude men programme goɗɗum goo tan, ko mi yahata min, mi yehi mi déplace ke mi. Kanko tigi ɗum anni la. Joni lan kori noon, mi yehi haa mi yiɗi El Comoriano. Est-ce que a faami? Mi yalti e leydi am, mi yehi mi ɗumani ka studio oya. Est-ce que a faami? Mi yiidi oya, min yewtidi programme on haa paari. Est-ce que a faami? Du coup, ko ɗon o change affaire o. Ok. Est-ce que a faami? Ok. Donc, o change affaire on, donc, o yeha, o annonce ɗum ɗon, min non, je peux pas travailler avec lui. Je peux pas rester là-bas travailler avec lui. Si ko goɗɗo goo adduɗa, hara la renti mo, wawi mo, awa an ɓe trahisi ma dey Saviola. Non, ma, non, anndi, ndaaru game on fewndo ɗon woni, ndaaru musique o, musique guinéen on ko non wayi. Trahison ji ɗin heewi trop même. Moi, je suis pas producteur, ko microbe ji ɗin, ko microbe ji ɗin ɗuuɗi. Microbe ji ɗin ɗuuɗi quoi, en fait. Il y a trop de microbes. Est-ce que tu vois? Donc ko ɗum ɗon woni problème on quoi. Le véritable problème, c'est ça. Guinéen on moƴƴindirana quoi. Donc Saviola, ko be lança message goto fii wolayɓe ma ɓen un. Après waynitoɗa parce que heure o ko 30 duwano. Ko mi haalanta ɓe. Sa gayni ɗon a waynitorto tun okkira dédicace ɗum. Moi, sila depuis mi iwi la Guinée mi arti, mi nani piiji bus, mi yii piiji bus. Est-ce que faami? Mais sa yehi ha ɗumani ke ɗo an a inviti lan, mi accepti. Parce que heewi quoi, au fait. Est-ce que tu vois? Mi wolaali fof kadi sah. Faami, parce que heure on na ɗumani ke, est-ce que a faami? Détail ji buyno toon ɗuma na tawa ɗi jara sa ɗuman, est-ce que a faami? Mais jama yo anndu min, moi, je n'ai rien à foutre dans ça. Moi, je suis rien dans ça. Min mi alaa fus ko mi warta mi joganaade ɓe. Si kamɓe kadi Fresh Boy ɓe yaltu, si mi ñaamani ɓe 1 franc e nder ko min collabori ko ɓe wowlu. Ma si tawi ko kamɓe ñaamani lan ɓe wowlu kadi. Parce que ɓe anndi les artistes, eux, ils connaissent et ils savent. Ɓadinooɓe ɓen kadi no anndi kadi. Wonɓe structure on no anndi. 1 franc si mi ñaamani ɓe, ɓe yaltu ɓe wowla. Est-ce que a faami? Ber ko mi waawi kon kadi, si tawi mi waɗaali, ber ko expérience an on, parce que mi natala mari expérience goo ha au fond, management. Est-ce que a faami? Min kadi kaango ko mi arno kadi ko juste si mi yehi ha mi heɓi goɗɗo goo ɓurɗo lan ɗumannaade, mo mi anndi, mo mi hooli. Ɓaare men fof min investidude e programme o. On ɗon o urmanotono, o arayno hoore am, min wonta nder ton, min gollida. Mi arani ɗo juste par fii buzz, ma fii ñaamugol ɓe, ma goɗɗum goo. Déjà, an a yiɗo Kinjo cash, ko depuis o yalti ɗo, parce que depuis o écarti taw. Avant de o écartade, ɗumannaade. Haalu mi faama ko cartoni ɗo, ka ɗumanni. Aucun cachet. Ko fii on, parce que o respectaali ɗum o. O respectaali dignité on, o respectaali buzz on, buzz mo norme ji ɗin ko ɗumanni ɗon ko. Ɗon an promoteur jo, an a yehi a fotta e makko ɗo e ngente ma mariage, ma soirée, chaque jour. Arrête. An a ƴetta e ɗum ɗon, ɗumanoɗa, ina an a nodda on, a yoɓana on cachet. Dakar ɗo, ɓayɗa anndi ɗo jama, hay wonɓe iwde la Guinée ɓen, ittede la Guinée ɓen, alaa ka hebbinde ɗuma. Parce que ɓe soutenata. Tu vois, donc, arrêtez. Donc, an pour ma dal, King Joe, an pour ma King Joe dal, ka denna boje ka mariage ji. Trop, c'est trop. Yo ɓe accu accusugol jama, ɓe annda ko nder ton kon. Allez-y, donc, min hay ɗo la Saviola waynito ɗo, waynito ɗon, parce que ɓe déclarande la nga. Min, ki Fresh Boy taw, min mi yennama taw Facebook ɗo taw, sabu maɓɓe taw. Facebook ɗo, pettum wonɗum e nder fans club Sulɓe. Woli alaa ko wolaali. Sabu Fresh Boy. Ete ɓe anndi ɗum ɗon. King Joe hoore mum kanko tigi o noddaano lan, wonde lan ke ni e ni, ete ko sabu maɓɓe kadi programme on waɗi. Est-ce que a faami? Ete kadi fiyonno hanno mi yalta min manno ɗum ɗon. Ko parce que moi, j'ai ma raison. Sabu ɗum ɗon décision on watano bonnude ɗum ɗon. Kala ko woli ton ma, kala ko ɗum anna ton, watano décider ɗum ɗon. Watano bonnude ɗum ɗon, au fait, quoi. Est-ce que a faami? Donc, émission on ɓay yewti ko lannata. Donc, piiji ɗin fof gasaali. Gonga Mista Wule, men no heddi, men wolaali. Allez-y, donc, goma jaɓaali men wola, quoi. Donc, Saviola, ko mbo e mbo okkanta ɗon? Donc, aray mi okkani wonnooɓe ndaarde ɓen fof. Mi okkani petun an kun, ɗan on ɗon déjà taw. On ɗon o wiilan kanko ko an o iwtiri ɓaawo mum. Forcé. Ngolo Kanté. Oui, je l'adore beaucoup. Allez-y, merci beaucoup, Ngolo. Ngolo Kanté, donc, Ousmane et sa femme, et wa team Fans Club Sulɓe Emson fof, et sa famille. Donc, ɓe anndu Fans Club Sulɓe Emson ɗo, min maayaade, min yaha. Mais ko won tum microbe o no ɗuuɗi nder ga quoi, y a trop de Et puis onon o yaltata e nder microbe. Waaw, donc min yahata ɓe haa ɓe contamina men quoi, en fait. Ɓe na microbe warata africain jo, an a nanata kangal. Non, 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 affaire jije yagal ma ɗuma yagal fof no ɗo no, kala no occi no woola ko faala no inde ko. Tana tude menen dije ɓe. Wono dije men, c'est de, non, min nayi. Ye, ɗo non sa naati, promoteur ba. Ɗon non sa naati ɗon a yaltay ɗon. Écoute, promoteur ba. Producteur ba ɗo. C'est de merde quoi, au fait. Et sa famille. Allez, donc promoteur ɓen e producteur ɓen nane. Jije ya, jije nandite, mana nandite. Et sa famille. Fof no ukke affaire o no jiiɓude men jama, no jiiɓude jama ne Dakar. Mais ata, sa woli fii dije ɓe min mi kalete. Andi fi on ɗum. Menen mi waɗa on hay fuy. Hay fus mi waɗa on. Waɗa men fuy, donc ɗon naata ɗo e waɗi ko soirée ji ɗi n'importe quoi. Mi ata. Attends, habbi. Tawata ɗi ala, ɗi rewra laawol. Joni habbi, joni. Jama no yalta ɗo. On ala sensibilisation. Joni habbi, habbo tun mi, habbo mi walle. Quant à DJ jo waɗo soirée. DJ jo ko ɗum doit waɗde, sina soirée, ko ɗum woni ko doit waɗde. Mo doit waɗde sensibilisation parce que wono, par exemple, woɓɓe goo inno ɗo ko ɓe résident e nder boîte goo. Est-ce a faami? Donc on chaque samedi, ko ɓe téléphone mum no agressa, no barmina. Est-ce a faami? Donc, du coup, man, way, yo, haa ɓe liggantata ɗum ɗon. Kamɓe ɓe hendi mbuɗu maɓɓe rek, ɓe ɗumanno ɗum ɗon. Ɓe liggantata jama on ko yahata ɗon assistance soirée maɓɓe. Ko waɗi si min ma ɓe ala sensibilisation hay seeɗa ni. Organisateur ɓe, organisé ɓe ba. E DJ ba. Fof no mélange quoi, est-ce a faami? Mais arrête, partout, arrête, abbo, abbo. Partout, soirée guinéen ji ɗin ko woni e waɗde ɗo, y a trop de désordre au fait, man. Quant à DJ ɓe organisé ɓen, haray on nani, enen ɗo fof en nani dal. Menen, ɗon kadi min ƴettay, menen kadi min ƴettay part amen on. Donc, allez-y. Merci beaucoup, chers téléspectateurs de Jama TV. Donc, haray hiɗen anndi hannde hari ko mercredi le 25, enen e Fans Club Sulvens, enen e Saviola Senta, enen e Saviola l'ancien manager, hein. Donc, haray kan kadi himo weltana fota, fota waɗa seeɗa. Donc, an kan noon a nanay réponse ji ma ɗin, parce que min ni mo waltata ɓe aray ɗo ɓe jaabu ma. Donc, haray Saviola Senta no salmina, no weltana. LG Fresh, haray an kadi ɗa salmina fota, fota, fota. Inchallah, le 11 haray meɗen ton. Wata hulu ay fus ton e Ñaani Night Club, enen e LG Fresh. Donc, haray kan kadi mo salmina fota, fota. Quant à ka DJ Billy on, a ƴettay tun téléphone ma kun inna, "Coucou", addana lan vidéo on taw. Si waɗa coucou, haray lan jonde o rendez-vous le 10 février ton e Ñaani Night Club, enen e DJ Billy. Donc, addana lan vidéo on kun. Haray onon fop, fop, fop ɗon salmina. Kala jooɗinooɗo e ndaarugol, kala ƴettuɗo téléphone mum on, noddi ka émission waltata ɗo. Seede noon waltata, on hiyay jooni jaabotooɓe oɗo ɓen kadi, ɓe aray deɓata. Donc, haray merci beaucoup, donc, merci beaucoup. Haray hiɗen jonnindirde rendez-vous mercredi prochain. E Ozil depuis France, hino copain ma. Voilà, Ozil, mon gars sûr. Donc, haray ɗa wira, e Mister Class aussi depuis Mbour, hein. E Mamen Class, haray ɗa salmina. Voilà, foto, ya Lamzo Taniraɓe aussi qui réagit, Taniraɓe. Donc, voilà, mi waɗa ɗon shout out e makko. Ɗa reeni nder ton kadi Crisé ka, nodduɗo Crisé kadi, voilà. Donc, voilà, e artiste ɓe ɓen kadi yo ɓe wattan hila. Haray artiste ɓe ɓen kadi on nani yo wattan hila. Donc, allez-y, Grand Wuri. Yalton tun fii moƴƴanaade. Grand Wuri, addanay lan clip Kila Kila, Ceer Dansal waynitoɗen. Allez-y, bye bye. Labano Sinjandi. Beko Ceer Dansal. Shanjai Record. Helelele, yo. Baby, haro waɗen gigol seeɗa.